assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ko salminde Dental Dina TV eɗen keeɓi ɗo koɗo mawɗo garanɗo en waɗanɗo en yewtere ceerno Moussa Boli mawɗo dental o salmini en o haalana en Daka eko faati e Daka ne wonno kamɓe gandi Daka kadi kamɓe asifa Daka ceerno Moussa nam salmin juurima bisimillah min juurima min calmini caggal yettude Allah e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e yettande en Allah ko Allah feññini e oɗo nokku eɗen dewra ɗum Allah eɗen mawnira ɗum Allah eɗen jokkira ɗum enɗam en e meje men eɗen bismo julɓe ɓe oɗo nokku mi garmi ɗo ko 66 miɗo ardi e babam na wiye ceerno Ibrahima Boli min gardi ɗo Daka e gurdam ceerno mawɗo o wasi kam kedde ko gurɗa ko fof waɗɗo gurdam ma kanko ceerno Ibrahima Boli rokkimo laawol ngol ko ceerno Oumar Touré ceerno Oumar Touré gandaɗo goto ceedanaɗo moƴƴere mum aduna e lahara ina honno Kolda babam kadi wasi kam hay somi natti aɗa juurano kam ceerno Oumar Touré wuro ngo kolmi ngo noon wiye ko Tankanto Escale ko toon gummotomi mi heewani yawtinde aljumaji ɗiɗi tati mi ara mi juuro mi fata Tankanto mi wirda ɗo ko ɓural me hal woni caggal yettude Allah e nelaɗo muɗum ha e ɓure muɗum e kisal muɗum e nafoore muɗum eɗen jetta Allah noon kadi eɗen jetta ceerno men Alhaji Mamad Saïdou radiyallahu taala anhu kanko e sernaɓe makko e ceerno Ahmadou Baro e Alhaji Ali e ceerno Hamme Baba Talla e ɓesgu o fof ko ɗum jinnomi yettinde ko Allah addi kam e nokku o yo Allah rokku en barkeji muɗum mo jiidumi yumma e baba ne innira ceerno Oumar Touré minen noon ko Tankanto Escale min keedi diwan Kolda salli ala Muhammad e joni somin mbiya sifa men Daka sifa Daka e moƴƴere wonde hende ɗo ceerno Cheikh e ceerno Oumar Touré e ceerno Alhaji Ali nde ɗo ummoti guine ha jonde mabɓe ɗo laɓɓitinana min hen seeɗa ɗum mi wawa hen woɗɗade kono miɗo andi tan oɗo nokku kam so neɗɗo na foofira ɗum caggal Allah e nelaɗo muɗum ko ɓural tan keɓata ayiya ɗum e ɓesgu ma jiya ɗum e alhaali maɗa jiya hen moƴƴere nde julɓe ɓe paandi hen daña hen dañja e julɓe ɓe sifa mum na juuti nokkuji ɗi fof noon koyngal amen serani hen to seydal Alhaji Ali to e koreji meɗen bolinkoɓe ne jokkodiri galle ceerno Ahmadou Baro kadi e bolinkoɓe ne jokkodiri galle men ceerno Alhaji Mamad Saïdou e ceerno Tidiane e bolinkoɓe ne jokkodiri ɗo kam ko ɓural tan miɗen gara hitande fof somin kooti kadi hirnangue Kolda o koreji amen fof wurona toon ongo yaade duuɓi 100 kamɓe fof ɓe gara ɓe juuro ɓe jetta Allah ɓe jettana ceerno men ceerno Amadou Tidiane Allah jurno gurdam makko elle mbinɗa nane ceerno Ahmad ka kaw makko ceerno Oumar Sidi Ahmed ceerno Sidi Ahmed Baro eyyi komi kaw makko reedu mamakko gorko e babam jiidi baba goto mi ala e yonto makko mawnirawo so wona sokhna Astou Boli ha gittumi ɓiyam tottumomi yo wondu e muɗum gondigal jongal allahumma rabbi salli ala Muhammad joni soɗon kalana yimɓe dental ngal eɓe goya yi dental ngal moƴƴe won Daka nde holno arirte holno heɓirte heɓete tan ko ɓural jiya ɗum e alhaali maɗa jiya aɗo ɓeydi e oɗo banda hande kalaɗo e subaka oɗo aset ɓural mum e nafoore muɗum no ɓe kaali e Tidiane ni sa nangi ɗum tan a yiyat e goobu ma e goobu ɓesgu ma
jettira ɗum Allah jetta dental ngal keddoɗa e yamirore ceerno en yamirore hono andirte yamirore nde koɓe mbima ya accu gacca koɓe mbi ya wan mbaɗa gasi toon guima joni noon jiiɗa hen fof julɗo jiiɗa ɗum ha arti noon almudo dental ngal ganda ayi bande keeritiɗo joni wasiyama e dental aroɓe no gardata noɓe gardata ni ko mbadi yonni komin basito tan yo en gon almuɓɓe se goni almuɓɓe en poftinen ceerno en poftinen ɓesguɓe ko ɗum tan dental ngal lamdi ndin mbaadi joni daka gadiɗo e daka joni holko woni mbaadi ceernal muɗum aɗa andi waktu fof e yonto muɗum kono ɗum ɗo kam naɗɗo hen naati Allah e nelaɗo muɗum sa yi goobu ma tan a yi goobu bande yonto o noon sukaɓe na tinni minen mawɓe ɓe noon woto min dar duuɓi amen ɗo tolni to jomum no hatten ari jiiya sukaɓe pewji ɗon mbiyaɓe kaza ko ni min gonirno hanki nafa ɓe nafa aroyoɓe kadi amin mbi ko gurdam mon adan no gadda ɗon daka adan mon onon soɓe garatno daka holno gadda ɗon daka minen nde min garatno adan ko otoji mbiyeteɗi 46 ɗi min jolata so min joli e majji min jaada e dawoɓe feƴƴoya min mi hawri e ɗe ɓulli ɗi gasete a qirlaki o ko bamma o ko janano an kam darɗa tan ko ceerno mawɗo mbaadi mum garɗo fof ganda addi ɗum ɗo ko mbaadi ceerno e sernaɓe mum ne foti duuɓi gurduno ceerno min ceerno jotodiri Alhaji Mamma Saydou rahmatullahi alayhi jotori ko jignaɓe ɓe jotodiri gila e gurdam ceerno Amadou Baro e Alhaji Ali ko babam adi kam ɗo addude en 66 mi gurdam ma ko ɗo kollumami ɗum noon miɗo yettiri ɗum Allah miñam enne fof na ngara goto o noon woni noon ko ceerno Mouhamadoul Mansour rutti ko rowandeya ɗum noon ha hande ko gon pelo tan jokkumi alhamdulillah ko jiɗi ko kanko yama duwaw dendagal deftel e fat seeɗa kadi min paami min beltima min duwanimama ka mawɗo kono min jiiɗi duwanɗa min duwanɗa kadi dendagal julɓeɓe sabu wabude ko minen jonta joni kono an Allah wuuridima e ceerno Machel 66 ha 80 aɗa wonde ceerno Machel ko haalete ɗo joni ko yimɓe nani koye bandaji an nanɗa koye nufuma haalde ɗo ko fof minen ke nanta koye bandaji kono an nanɗa koye nufuma ɗen nanɗe nanɗa e nufuma noon ko nanɗe barkinɗe wallahi kadi mi haalata mi tellina walla mi ɓurtina ko moƴƴuɓe tan kadi aɗa jeeya ɓe ganduɗa ceerno mo ganduɗa ceerno Machel ceerno Mansour suɓanima nokku o wallahi suɓanino ko baba suɓanino baba ma ha an ande ari hande assalamu aleykum yawol an hol on a kadiato eyyi fat seeɗa miɗen ɗo e radio eyyi machallah jotodiral ngal kay wuuro ko wuuro sunna o gollete hen jotodiral ngal kay ko ceerno Ahmadou Baro e bolinkoɓe ɗum gila mi siwa feeji aduna kadi kanko ceerno Ahmadou Baro rahmatullahi alayhi o ummotono Mbour o ara o daara koreji makko Ziguinchor o ara o juuro Sirif Younous Banguer o ara saare yoɓa o juuro Miñiken o ara Tankanto laabi ɗiɗi ombo arda e ceerno mawɗo Alhaji Mamma Saydou kadi ko yettide ɗum Allah ko ɗon min puɗɗi yiide ceerno en ɓe payi Madina Seydi Alhaji Ali ɓe jokkoy toon enɗam ɓe garti Madina emin kadi mi beltima kadi karagal ma nde wonno ƴiwonde so ƴiiwi o taɓato haalantaki heddi ko yiyoɓe ƴiwon ɓe tan jiyata ƴiwonde ne yaaha
koko ɗon toɓata kam ɓe ngala hen gandal anne ko Allah tan sogguma ƴiwnuma darɗa ha ɗo a toɓɗa ɗo ɗum ɗon ko gueɗal moɗon alhamdulillah ɗum ɗo ko gueɗal moɗon ko ngal Allah hoddirno e barke ceerno men ceerno Amati Diane machallah wiye en ɓoymo naftorani e ɓesgu o fof anne kadi yo Allah jurnu balɗe ha yesso ceerno Moussa to dusugo ɓooy jettinima Allah mbiɗa koko gueɗal amen Allah hoddirani min hande min natɗuɗo e nokku amen kadi min keddo duwaɓe ma kadi noon min duwantoɗa ɓesguji ɗi fof duwanoɗa minen hen minen so Allah haajuji ne keewi hande goƴaji ne keewi yaltinɗo ujunnaji sappo goƴaji ne keewi haajuji ne keewi duwoɗa ɗemgal ma ngal ɗemgal sa duwima Allah koko jaabo so Allah jaɓi ɗi kumtima inchallahu taala nde ɗo jonde teskoɗalma ha mi arta ɗo mbo wuuro dental diine dental diine wonde maadi leydi gasa ceerno leydi gas jon feewi sa hooti a ñifiide eyyi tan mi ñifa eyyi tan mi waɗi mi wayno eyyi wonno koɗo galle hannde ko ceermen ceerno Moussa e dennagal ɓe ardunoɓe en nani ko haali ko haala hewka ka e kadi ko nafe nafturede tan nande nde saɗi hen nande saɗe haala ko hay ko raɓɓiɗi ko en tongi ko heewi laccire jordi en tongi ko heewi laccire jordi jiiɗi laccire hecciri ndi hecciri tongani so wawi taw ufat kono laccire joni noon nde wonde ko juuti bonani kamɓe ko laccire juuti kamɓe sukaɓe ngo laccire hecciri kamɓe mawɓe kamɓe laccire jordi kamɓe moftata ko e nder gande mabɓe he amin ñagonma Allah noon yo Allah ɓeydu balɗe ha yesso yo duso ɓooy amin amin en jiirimo ceerno en dardimo ceerno saabu darde makko nde o darde ceerno en keɗiɗimo haala makko nannude daka nanɗe ɗe o nanno e ceerno Machode e ceerno Amadou Baro e hoore mum haali en alhamdulillahi rabbil alamin ɗum noon yallah emo moƴƴere yallah juutnu ceerno Cheikh kadi Allah juutnu gurdam mum ceerno Cheikh demgal makko o wi ñande o Cheikh Baro ñande o yi aduna ceerno men ceerno Ahmadou Baro wi kala jaaɗo hande maternité to yitere mum fawi e o tiggo ɓandum oɗo ko nandimi e ceerno Amadou Seydou e ceerno Younousa e Seydou Ali mi wawa defte kewɗe to jurni mi meeɗa batta hen kadi en calmini ceerno Baro ceerno Cheikh Baro e ceerno Sidi Ahmed miɗo juuroɓe miɗo salmina ceerno Amati Diane jaram